o wi yoɓe kaalat golle hankkadi noon watti soɓe jooɗima tan soɓe garti tan kamɓe juureteɓe soɓe jeeyi tan ɓe gonata koye rende golluɓe ɓe garta ɓe jagga kaari ndeysan kefeero kaari naane silama e hoore piiɗa ɗum naane kaari ko gawal piiɗa ɗum ɓe kaala golle ɗe hankkadi ko golle annabi sallallahu alih w sallam wi yimɓe ɓe yo golle kaale oto asko haale asko ene heewi nafoore cikkuɗon ceerno abdoulaye asko ne heewi nafoore ɗum heewani ko ɗum nafata de golle ɓuri waawde nafde de golle ɓuri waawde nafde neɗɗo yo gollu cheikh oumar en gollu ko golle wona asko ko ɓe gollu cheikh oumarul fuuti mo parnorte no guurɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi cheikh oumar ko yehi ko e ko windi e defte ko e ko hokki laawol tijani ko e ko janngini ko e l'islam ko walli l'islam ko e leyɗeele o yehi e yaɓaare o ittani enenen ɗaleeɓe nde ɗum kay wona asko waɗiri ɓe gollu golle ɓuri nafde haala nafata qur'ana haa gasi onon ɓurrakin yankooɓe alaa fof ɗo njiyeten e aaya qur'ana ɗo allah wi man qaala mi yoɓa ɗum mo haali mi yoɓa ɗum o wiyata tan ko man amila mo golli allah golle tan haalata o wiyaani mo kaari jibini mami yoɓ ɗum janngo o wiyaani dañɗo jawdi mami yoɓ ɗum janngo o wiyata tan ko man amila mo golli baawɗo wonde fof man amila ɗum noon golle ɓuri fodde teskeede ɗum tagi annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi en jannge askooji men fodde keɗen jokkira enɗam meɗen annabi sallallahu alayhi wa sallam o haali hadis goɗɗo man sarrahu an yubsada lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasim rahimahu annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi kala jiɗɗo allah hokkamo yaajende nde faaɗende arata caggal mum allah hokkamo batte caggal makko masalan o juuta wona juutɗo balɗe hol jiɗɗo ɗum kamɓe fof ɓe mbi emin jiɗi ɗum ya rasulallahi o wi jokke enɗam kala jiɗɗo dañde ɗum yo jokku enɗam o wi jokkowo enɗam o tampata e gurdam makko o wi jokkowo enɗam wonata ko juutɗo balɗe ɓe caggitimo noon won geɗe ɗe ɓe caggitimo kamɓe sahabaɓe waaji goto ene wiye mu'az ibnu jabalin aɗa andi mu'az ibnu jabalin e nder hadis haala makko ne mawni heen o maayi omo yaara e duuɓi 35 o yettaaki duuɓi 40 ñande heen seydina oumar saggitiimo kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam geɗe tati nde ɓe ngarti janayse mu'az ibnu jabalin seydina oumar wi ya rasulallah min de wonko caggittomaami gila janayse o saktaaki o wi bisimilla o wi min nani e hunuko ma ko wona gootol mbiiɗa kala jokkoowo enɗam wonata ko juutɗo balɗe o wi aha firtotaako o wi kono noon oɗo mu'az ibnu jabalin hannde mo ngartuɗen janayse mum emin nganndi minen fof koye ɓurɓe waawde jokkude enɗam o teska ko jokkoowo enɗam makko ko moƴƴo teddinɗo enɗam makko teddinɗo julɓe fof enɗam l'islam ɗam omo reeni ɗum enɗam koddigal omo reeni ɗum enɗam asko omo reeni ɗum kono ko duuɓi 35 o yarata en mbirno yimɓe en ngarti o juutaani balɗe annabi sallallahu alayhi wa sallam deƴƴi wimo ya oumar juutde balɗe mbiyanmi nde wona limtaneede duuɓi e lebbi ko golle kala jokkoowo enɗam mum ko balɗe makko pamɗi fof o yaltata aduna hawa golla golle ɗe ngannduɗaa arooɓe caggal makko so nanii innde makko ne haale cikkata o wuuri ko duuɓi 100 ɗum taki goɗɗo wi kam mata qawmun wama matat makarimum wa arsha qawmun wa hum finnasi amwatu won wuurɓe mbay kono maayɓe ni won maayɓe cikkatake ne nguuri ha hannde ay cheikh oumarul fouti eɗena kaala ɗum won sukaaɓe cikkata mata omo wuuri ha hannde wona balɗe ɗe juuti ko golle ɗe juuti ko golle ɗe mawni 7 o wuuri o juutani balɗe annabi sallallahu alaihi wasallam o kalteno ha hannde nana haale e laabi amen ɗi min jahata makka jaadumi toon e pullo gooto wiima yiyamo wimami hollo e ɗum galle makko ma yiyoyamo mbimi galle makko kay ko ɗo tawɗen mo madina ɗo mona leli o wi ala min addunomi ga cikkanomi komo wuuri ko nananimo haali ko fof cikkanomi komo wuuri somi andunomi yiyata ɗum kay min gami ta min somi anduno ala ga min holko ƴewanmi ga somi andunomi yiyata ɗum ga kay ala ko ƴewanmi ga sabu min cikkan mi feera anduma yi
mbima o wuurani o mon ɗo leli o mon ɗo leli awa ɗum noon ko ɗum annabi sallallah alih w sallam saggiti seydina oumar ñande heen o wi wona juutde balɗe heewde duuɓi ko golle mu'az ibnu jabalin mo kaalanmi o kala almuudo ene anndi innde mu'az ibnu jabalin fodde golle makko e l'islam e hadiseeje o haale annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ko annabi wi ko firtotako o wi kala jiɗɗo dañde yaajeende nde faaɗende ala o juuta balɗe yo won jokkowo enɗam o haali e hadis ɓurɗo teŋtude kanko sallallah alih w sallam o wi la yadkhulul jannata qaadi ur rahim o jooɗi haa ɓooyi o wi mi wondiri e mo ruham e ruhuji mon ngoni e junngo mum hono subhanahu wa ta'ala andi annabi so wondi tiiɗi o wi la yadkhulul jannata qaadi ur rahim o wi taƴowo enɗam natta aljanna mukk Allah jaɓata taƴowo enɗam ne naata aljanna enɗam taƴowo enɗam natta aljanna o hadis kadi ko hadis lolluɗo la yadkhulul jannata qaadi ur rahim gooto ari e makko wiimo ya rasulallah moɗo yiɗi kabrami hol golle gollanmi somi golliɗo tan mi gasi wonde malaɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam wiimo jokku enɗam ñiiɓa e julde waktuji julde ɗi joyi totta asakal ma saɗa jogi fiɓa yaade makka sa dañi sa yiɗi hoto ɓeydu hen haydara a natata aljanna juulata waktuji julde ɗi joyi askat jawdi ma so askini sa dañi ko askini fiɓa aɗa yaha makka lewru korka ndu koora ɗum jokka enɗam ma tan a natata aljanna o sindodiri jokkude enɗam e wadde ɗeɗo golle mo wawa jokkude enɗam o wonata julɗo mo wona julɗo natta aljanna te qawaidul islam jokli jogiiɗi piyoji jogiiɗi l'islam ɗi ko ɗin ɗon joyi annabi sallallahu alaihi wasallam ɓeydi hen e wonde jokkowo enɗam jokkere enɗam l'islam fof timmal mum e moƴƴere mum ende neɗɗo wonata julɗo ma wona jokkowo enɗam hay goto wawa wonde julɗo timmuɗo to Allah ta o wona jokkowo enɗam ɗum noon enɗam ene tiiɗi yo Allah hokku en rende ɗum enɗam noon no puɗɗoriɗen ni ko enɗameje ɗe fof sabu goto e joom defte en mbi if'al ma shi'ta fa inna allaha zu karamin illa thnatayni fala taqrubhuma abadan ashirku billahi wal idraru binnasi if'al ma shi'ta fa inna allaha zu karamin kanko oɗo jiyaɗo Allah o wi if'al ma shi'ta gollu ko jiɗɗa fof an neɗɗo inna allaha zu karamin Allah ko moƴƴo Allah ko moƴƴo Allah ko moƴƴo noon mawo haal Allah ko moƴƴo kono noon moƴƴere makko nde ko nden neɗɗo foti rentorade mo wona Allah ko moƴƴo tan ko wiya ni fof mbiya Allah ko moƴƴo mbaɗen tan goto e seerenɓe mbaɗe misal omo wonde almudo makko goto eɓe jeehi gese ɗe ko rewo ma tacce e maayo ngo mawna maayo mango no feewi ñande hen ɓe kiiri artude ɓe ngari ha fongo maayo ɗo eɓe tacce eɓe paati worgo ɓe tawi laanaka ene worgo tawi kadi koyɗe ɗiɓi yettude ɓe jooɗi ɓe padi ko juuti beele won ma won garɗo adda laana yahanno ne arta tawi hankadi yimɓe jippima laana ka leeli arde almudo wimo ceerno en kiiride o wiye kono paden tan hawnaki wooda garɗo ɓe jooɗi ha juuti almudo wimo ceerno ni mbatten tawde aɗa wawi ndiyam moɗo wawi ndiyam addu min comci ma e comcam fof mi rendinami rondo lumboɗen maayo ngo yaajani ceerno wimo ala padel laana tan ɓe jooɗi ha juuti almudo o kadi wimo ceerno lumboɗen tan Allah ko moƴƴo o wi aha ɗum kuldumomi sabu sen memi maayo ko joni o moƴƴani nooro tan en joftoytu lakara andi ceerno o girrajo ne yiɗi gurdam seeɗa ndeysan o wi aha ɗum kuldumomi sabu sen memi maayo ngo joni moƴƴere makko nde yehi to banggue nooro o hokkat ɗum tan waɗa en hirande enen kam en kawrani hen en joftoyten ko lakara ko moƴƴi ko ɗum kuldumomi sabu moƴƴere makko ala to yaata on wawi moƴƴande en taccen on wawi moƴƴande nooro o hokka ɗum o hirande ɗum noon kanko oɗo o wi if alma shiita inna allaha zu karamin illa snatayni fala taqrubhuma abadan ashirku billahi wal idraru binnasi o wi gollu kala ko jiɗɗa
if alma shiita gollu kala ko jiɗɗa inna allaha zukara min allah ko moƴƴo kono o fawi hen o wi illasna tayni so wona geɗe ɗiɗi noon la taqrubuhuma abadan ɗen hoto ɗallo ɗumen holɗen ashirku billahi wal idraru binnasi sirkude sabu allah wi to qur'an inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha allah wi yafata ko sirku noon ene sewi woni sirku ko feeñi ko rendinde allah e hunde wonde mbiyen rewannoɓe sanamuji ɓe tafa hunde ɓe mbiya ko allah eɓe ndewa ɗum ɓe ndewa jeygol ɓe ndewa ndiyam kono annabi sallallahu alaihi wasallam wi sirku ene yaaji neɗɗo ne waɗa sirku taɓa anda ɗum noon sirku tawde o wi kala ko golluɗa jiɗɗa gollu so wona geɗe ɗiɗi ya rento sirku wal idraru binnasi e lorrude yimɓe sirku noon wona wadde hunde tan aɗa rewa ɗum ala gonɗinde allah ko la ilaha illa allah neɗɗo wonata julɗo so wona wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sa yi kefeero joni mo gonɗinani allah ari wi ene tuuba ene naata hande l'islam so ari jama o jooɗima imam wiyata ko yo looto so lootimo o ari haala laabi tati ashhadu an la ilaha illallah o refta hen wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o refta hen ndew wona julɗo sa yi enen jibinande julɓe neɗɗo wona suka hawo heɓoya duuɓi nogas joyi capantati cukakune foolimo o juulata walla o hoorata ene hewno nden joni boom ustima ne hewno nden taw o juulata won waktuji o woppanno o hoorata won waktuji korka o fijira o hoora hande o jooɗo janggo tawa o hellifama sabu sari ene andi kellifu eɗo fuɗɗata e neɗɗo kono noon so artoyi o yitti wontude julde normal o yitti horde normal o arata o wiya omo naata l'islam ala koye l'islam o wonno o tuubat tan wona goonga e makko nde wonde kanko goɗinino allah to alastu bi rabbikum qalu bale sirku noon la ilaha illallah annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko ma mbiya la ilaha deweteɗo ala illallah so wona allah la ilaha debbo daranmi ɗo ƴamanmi o wawa hokkudemi mo illallah so wona allah la ilaha oɗo rafi keɓɗomi addanimo e am illallah so wona allah la ilaha cellal makko ala bawɗo sellindemi illallah so wona la ilaha o ma yaha e gueɗe ɗe fof nden gonata dentiɗo shirku ko jagguɗa ko heddi fof ko sababu kono haqqille ma yowonto allah sababu noon ene tiiɗi nde wonde hoddiro koko yowi fof ko allah waɗata kono ala ko waɗata so wona neɗɗo dillina kala ko are neɗɗo ɗum taki sababu o yiile seydina umar e seydina aliou ɓe meeɗi luurodirde seydina umar wi min de mo sikki kala ko neɗɗo woofi goofɗo allah kala ko waɗi ko allah wela ko allah tan waɗi neɗɗo o waɗani hen haydara seydina aliou wi ala min de wona noon jiirumi o wi hono jiiruɗa o wi min jiirumi kala ko neɗɗo waɗi ko kañum teyi waɗi seydina umar wi mo i an cikkuɗa wadde jiiruɗa woofoɓe allah ɓe ko allah welaka ɓe goofi ɗum ko alay sago kanko seydina aliou o wi seydina umar i annene cikkata woofoɓe allah tawde mbiɗa moni fof ko waɗi fof ko allah waɗi woofoɓe allah ɓe cikkata ko allah ne wela ko ɓe goofatama ko ɓe donki seerde sahabaɓe ne keeɗi ɓe jeehiri annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe jettini ɗum haala ka ɗum taki annabi sallallahu alaihi wasallam o wi ana baytul ilmi aliou babou omo qirri seydina aliou gandal mum e dow maɓɓe kamɓe fof o wiɓe aha kalɗon ko fof ko goonga kono seydina aliou haali ko ɓuri wonde goonga ko moni fof kala ko golli ko kañum golli allah ala hen gueɗal sabu so ɗum renaka tan sariya firtoto sa yi so neɗɗo jaggidama e debbo janano sariya fiya ɗum ɓoggi temedere so cangiɗo o ware sariya warimo so neɗɗo wujji jungo taƴe so neɗɗo wari hoore wari neɗɗo felli ɗum o jagge o ware sinno ɗaccama jaggiɗaɗo yo cuddiɗo janano o wiyama ko allah waɗi ko allah tan hoddiri ala koɓe mbawi hen nden l'islam bonat ko yoɓe jagge ɓe piye ha cekke naɓa ɓe ko kamɓe teyi barɗo o ko yo warte ɗum noon neɗɗo ko golli fof
ko Allah golli kono sababu o teskete sababu o jaggete ɗum noon la ilaha illallah o mawo yaha e geɗe he fof nde neɗɗo wona dentiɗo sirku heddi ko noon ko sababu saha noon nana eɓe kaala e radio ji he radio ji ɗi joni ɓeydi jibru émission ngaji ɗi ɓeydi bonnude ɗi ɓeydi ko bonnude diine émission ngaji nane radio ji he ne wiye ko diine ɓe kaalata ɓe ɓeydi ko bonnude diine ɓe ɓeydi ko jibde haqqillaji sabu ko wiyete temkoɓe ndewata ɗum ha gasa so hunde kewi ɓe puɗɗota haalde hen ɓe jumpa ɗum ha haqqillaji jiiɓoɓe darna ɗon ɓe ndewata ha ande gonga e fenade hoto seeri ɗum noon sirku o no way sewde ni ma neɗɗo reena sababu émission ngaji nana ɓe mbima wadde talkuru ene harmi walla wona sunna aya ene harmi walla wona sunna so tawi ɗen ɗon geɗe ndenama no mbiɗen ni sababuji ɗi Allah ala ko waɗata ko ala sababu so tawi ɗum renama hankati docteur ala geɗal ala liggoytoɗo ala dawowo guese fofo ɗaccite junngo Allah tan so ɗaccama e junngo Allah noon Allah ala ko waɗata tawa sababu ala ɗum noon sababuji ɗi maɗi ndene kono haqqille ma yo wonto Allah Allah wi kala meccal jogiɗa mbatta ɗum ko kashkul no gendugol jelotoɗo ƴeftuɗo pot omo yaha omo yelo o daroɗo e sarama o waɗani o dillina poto aɗa andi poto ko sababu kono haqqille makko woni koto ma ko ha berroɗa hen hunde wona poto ene ɓula hunde ɗum noon sababuji ɗi ko noon ɗi mbayata docteur ɗum tagi annabi sallallahu alaihi wasallam wi mallam yastathbir qur'an fala shifa alo kala mo safrata qur'an hoto sellu ɗum noon ko foɗɗere docteur hokkuma aɗa yara nde sa ƴeftinde wi bisimillah piɓa ko Allah sellinta nde ɗo foɗɗere noon ko sababu aɗa ñaagui Allah yo Allah rewnu cellal ma e nde ɗo foɗɗere lekki goɗɗo hokkuma ki sa ƴefti wi bisimillahi bisimillahi ko inde Allah piɓɗa hen ko joomam an tan de sellintami ya rewnu sababu cellalam noon e kiɗo lekki ki tottami aya one ko noon jaggirta ɗum talkuru ndu ne ko noon jaggirta ɗum ko ndu sababu kono haqqille ma e wonto Allah ɗum woni tawassulu ɗum noon ala kulli haalin sen goni ɗo balɗe eɗen kaala jokkere en ɗam wona ko gasata ayaji qur'ana kalɗen ɗe tan walla aya goto ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam wi natata aljanna mo wona jokkowo en ɗam hay sinno ko on aya tan ene foti neɗɗo moni fof jagga e en ɗam mum e hadis mo annabi sallallahu alaihi wasallam haali jange e askoji mon fodde ko ɗon jokkira en ɗam mon ɗum ne kadi woni kono farilla ni sabu ko annabi haali kanko wi ko hadis celluɗo pottaɗo jange moni fof yo jangu asko mum fodde kene renira en ɗam mum ɗum noon ɗen ɗon enɗameje kaalaɗe moni fof yo jaggude yo rende enɗam l'islam en kaali enɗam yimɓe fof hay keefeero son koddi ren enɗam koddigal hakkunde mon son kawri liggey ren enɗam ko neɗɗo ka neɗɗo oto tooñmo oto ñamkaake makko ren enɗam neɗɗo e neɗɗo juulɗo o ren enɗam l'islam gonɗam hakkunde mon oto tesko min ndendani o ko Tidiane o Qadiri o goɗɗum ren enɗam ɓoggol l'islam ɗam ɓuri tidde e ɗum ari ko tinnude ɓoggol l'islam ɗum koddiɗo ma ko noon ren enɗam koddigal gal ren enɗam asko to bange nafoore noon wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan to bange nafoore mo aɗa nafɗo fof jinnaɓe ma Allah wi ya ardin jinnaɓe ma sene nguuri hawre mumen jinnaɓe ma ɓe ya ardin jinnaɓe ma rewa hen ko rewata hen rewata hen ko rewata hen o haali sifaji nafɓugol e qur'ana nihilatu nan toon atiyatu nan toon hibatu nan toon sadaqatu nan toon hadaya nan toon hidaya nan toon e hadiseji nihilatu woni ko ardi fof ko nafɗata galle ma ay dépasse tottata o baraji dañata hen ɗi jokkere en ɗam jokkuɗa hen ɗam a dañata ɗum sa wasi tottude dépasse galle ma a nafoyi bange goɗɗo a dañata toon baraji ma ɗo timma sabu ko ɗum ɗo taw waɗɗe ma ɗum woni ko waɗɗi jinnaɓe ɓe kadi ko ma timma wona woppude galle ma walla goppa jinnaɓe ma aɗa rondo aɗa rewe serenɓe aɗa nawa aɗa wiya wonko dañata toon tawa galle ma ene lori walla ɓiɓɓe ma ene lori walla aɗa waɗoyo e aduna walla aɗa waɗoyo bangeji goɗɗi ɗum noon gadortoɗa koko Allah farline ma ko nihilatu koko nafɗoɗa e nder galle ma aɗiyatu rewi hen hibatu rewi hen ko dokkuɗa enɗam ma ɓalliɗam so jinnaɓe ma ɓenni ɓesgu ma ɓenni ɓesgu ma ko joom suudu ma e sukaɓe ma rewi hen ko enɗam ma asko sabu hay sadak sa ƴefti
ƴeewde bande ɓalliiɗo ma asko miskino cakkoɗaa ɗum ɓuri sakkoyaade miskino goɗɗo mo ngannduɗaa on jiidaani haydara sabu o so a itti sadaka tottima a dañii baraji cakkiiɗo a dañii baraji jokkuɗo enɗam sa hokki miskino mo a jiida a dañii baraji cakkiiɗo kono a dañaani toon baraji jokkuɗo enɗam enɗameji gure ɗe ndenen ɗumen enɗameji leydi ndi ndenen ɗum enɗam leydi ɗam ndenen ɗum enɗam gure ɗe ndenen ɗum enɗam kinɗeli ɗi ndenen ɗumen enen fof jiidi yumma e baaba ko yumma Hawwa tan e baaba Adama ndenodiren enɗamaji ndenodiren hurumaji yawmal qiyamati enen fof annabi sallllahu alayhi wa sallam jagga en adda en ha e yeeso Allah o ñaago Allah yaafo haqqiji hakkunde men e muɗum fof naato en aljanna sabu barke makko kanko Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على طبيب القلوب والنفوس سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بندراب فلبه بندراب جولبه goto mo fof salminama inde muɗum e yettode muɗum siki ala min dañi weltare mawde saade min dañi jomiraɗo subhanahu wa taala newnani amen hamin mbawi notade nduɗo noddandu islamiyankoru enɗambiyankoru noddago ngo e welde fof noon kadi kalanɗomi o ina jeeya ko ɓuri weldemi hen woni miñam hamme Amadou li mo ngannduɗaa ko e nder jayndeyankoɓe mbeɗa teskiti needi makko no feewi e deeƴere makko weltare nde ɓeydi ɗum kadi kombo cuɓiɗon mbiɗon yo waɗan on yewtere o koye nder geɗe ɗiɗi o tawate geɗal diine ko donɗo o tawi koye galle baaba makko kono kadi e nder rendo fulɓe pulaago ngu e ngendiyankoɓe haalte ɓe kadi ko heen o jeyaa no feewi sabu mbeɗa siftoro sahaa fof hirde amen jum de min ummi nammarel namne ɗe waɗanno e am ɗe kollimi no waye leñol makko no way softude so mbo teskiti o yi haa ɓooyi o waɗini o fetti piɗeli makko o wi eskey pulaagu sababu nde ko namni no jaabimi o haali naane haala koye kan haala min kaalanno e musidɗo Abdoulaye Ba a jarama sabu anne ka teskitaɗo tigi tigi e goto e men fof gueɗɗe ɗiɗi ene foti wonde darde mum sabu mbeɗa heewi wiide min tampinimi tan ko gueɗe ɗiɗi e nder gurdamam ɗo jiyanmi pulaagu no lo'a eɗo jiyanmi islam no lo'a ɗeɗo gueɗe ɗiɗi goni tamperam min noon Abdoulaye oɗo mbeɗa andi tigi ko islam yanke jannguɗo islam kono kaɓe embo rewondi pulaagu ngu embo andi ko pulaagu ngu yahata sabu won pille ɗe o haali ɗo e men ɗum addi ɗum ko rewindade leñol muɗum neɗɗo noon fotani accude hoore mum sen teskitima en meeɗi ɗo wadde yewtere ɗo rawda ɗo tawi wonno sababu o ko yo Allah yurme Mouhammad al-Ghazzafi wiyeede ɓe mbi'i dendagal leƴƴi tamnode islam ji'ama nane jeebo no beddo ha heddi fulɓe yo ɗum yewte haale wadde enen Allah rokki en ɗo jiɗɗen leñol men ɗo fof ɓeydata men tan yidde islam son ƴewti ndimo gurdam murtuɗo jooben gurdam yerodore jallen on pellitat gandon kala de neɗɗo o tame pulaagu o wattinto koye waliyagal walla wattinto kam koye neɗɗo mawɗo diine ala ko wawi hen goto amen fof sina rokka yeruji ƴeewata koɗo hadis walla ƴeewa aya qur'ana adda so tawi ala aya qur'ana o addi tawata ko ina rentina yimɓe e cagarte ne rentina yimɓe ɓe ko wi ko ɗo tajde enɗam neɗɗo wawa wonde gendiyanke jokkowo jiɗɗo leñol muɗum no daro leñol ngol no ɓamto wiya kadi na sara leñol ngol wiya kadi na ene adda hen ɓure yera doro ne jeyano e ɓurɓe wawde woɗɗinde yimɓe yo bedda askoji ɗi ladde mo hewno wiide noon kono mbeɗa teskiti kadi ko ceernajo o wiɗo ko ndimagu eɗen kewi wiide konnguɗi kono ndentoɗen wasde wiide ngol ɗo kam sen billi ngolo gartiren ngol ɗo goto men ina e Fuuta torankoɓe hewɓe wiyoɓe mimi wona pullo teno ɓuuri hawnademi fof ko hono Fuutanke wirata wona pullo kamɓe jibini pulaagu ngu fof ɗo sari ɗo hande yewtere men
ayaw wonno ko fergoji fuutankoɓe fernoɓe ɗo jeehi dañoyi fuuta goɗɗo biyeteɗo fuuta jalon koɓe fuutankoɓe kamɓe fof fuuta tan ɓe ñaaƴirta koɓe fuutankoɓe enen to jooɗi en cikkaten koɓe gona fuutankoɓe kono sa yeehi to no mbirata ni ɗum wona fuutanke nde ummiɗa fuuta ko noon nanata e Konakiri fulɓe wonɓe toon ɓe ne mbadda o fuutanke de wayri ɗo mate ko fuuta gonnoɗa min fuuta janomi ha cikka ma taw fuuta toro gonɗa ɓe mbiyata fuuta jalon ni ɓe mbiyata komi fuuta jalon ala mbiyatan ko fuutanke wonno koɓe fuutankoɓe kono noon mbimi so tawi neɗɗo wiya a wawi wiide min mi wona pullo komi toroɗo mi wona pullo komi ceɗɗo kono kam yo jaɓ emo fulɗi kam yo jaɓ fulɗude hayso wona pullo yo jaɓ fulɗude sabu ko ceernajo haali ko ɗo naane ko fulɗude woni fayida wona rimɗude pullo fulɗude nde ko ɗum woni jikku sabu eɓe ƴettanno ko helmere nde ɓe paana ɗum e tubako tawa kefeere ɓe paana ɗum e capata tawa gaño maɓɓe mbiye goram ngel capatel fulɗi ngel capatel fulɗi ngel maccu ngel fulɗi tawa ko maccuɗo kalfaɗo kono ɓe jii ko jikku ono il fulɗi fulɓe inniri ko e mon ko fulɗude noon ko jikku jomum hewata haala jomum fenata jomum bonata jomum moƴƴat wonata kara sira dokkowo jaajɗo ngalu muɗum jaɓo rendede mo jaɓata sorsorde yimɓe ene fena ina haala ene rendina yimɓe yo kaɓ wiye o fulɗi jikku o wadde neɗɗo o so wona pullo no kam yo jaɓ fulɗude sabu fulɗude nde pullo o e mo wona pullo o poti hen ko ɗum jikku no ceernajo wirni nane gueɗal keddingal ngal askoji ɗi enen to bange ko emen mbiɗen wona neɗɗo rimɗata to bange asko neɗɗo rimɗirta to bange dañal so tawi dañal ngal wona baɗawal baɗate ɗe mbaɗata e leñol ma yimɓe bande en ɓe aɗa jokka hen en ɗam aɗa nafa ko ɗo fulɓe mbi neɗɗo no rimɗo ɗon ɓe mbi ndimago ko golle e balle golle e baɗe wadde balle ɗe ha mbawen famde ko ballowo yimɓe baɗowo ko moƴƴi o golluɗo ha heeɓi jawdi o jawdi ndi heeda hakkude muɗum e ɗemɗe bonnoɓe woni yennoɓe walla laamuji biyoji ne kaɓɓa ɗum no tonga ɗum itta jawdi muɗum weddo ɗon oɗo ɓe mbi rimɗi so neɗɗo alɗi ngalu ngu kadi ngu nafi enɗam mum oɗo woni dimo ko heddi fof sona en kalata awluɓe men mbaɗa ƴoƴe mumen noon mbawa yiilade en dañiri mbiya ko oɗo rimɗi e dow oɗo kono yo andu rimɗi ko dañƴo ngalu ngu wawa hedde hakkude mum e toñoɓe ɗum ɓe kono ngalu ngu wawa hedde hakkude mum kadi e yimɓe muɗum enɗam ɓe mbasa haalde muɗum ko boni ko ɗum ɗo woni mbiɗen ndimagu ko golle e baɗe kono noon neɗɗo o jikku ɓurɗo moƴƴude o ko fulɗude fulɓe kam pooɗoli ɗum no mbi ko kayen ɓe mbi ko kayen goni ɓeen kamɓe goni on jikku woni kamɓe mbi koɓe fulɓe pullo firata ko neɗɗo jikku moƴƴo ɓurɗo jikkuji o wiyete no fulɗi so ɗum yawti